Assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo Piindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e caggal leydi on calminama e inde on manama e jettode sikki ala en jii waylo seeɗa to banggue oɗo aljuma hannde ena hawri tigui e nogas e ɗiɗi lewru ndu ganduɗa ndu walla mbiyen nogas e goho lewru ndu ganduɗa ndu ko lewru Août hitaɗo ujunnaje ɗiɗi e nogas bani men debbo Aissata Ndiaye ne wayno arani hannde jeeyi on sababu noon ko ene wayno ko cellal tigui e jaam jagguima e oɗo saaha kono tan ko toɓo mawgo ganduɗa ngo ina ɗo hen woni e jippade e wuuro lamorgo ngo hono Dakar ɗum jeeyi sababu noon kanko Ndiaye o heɓani tigui dawde ɗum noon en nanguinimo gantu ha altine so Allahu lamɗo jaaɓi mo warɗo tigui o joddo e men walla o dardo e men e kala subaka no kewɗen wadde ɗum noon en gari e katande jomiraɗo joom baɗe bawɗe baɗowo ko weela ende weela eɗo weela eno welira gam humnude aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi damene moɗon ko roɓino jayandeji kala subaka ɗo e haalirde moɗon mbiyen yeɓirde moɗon Piindi TV ɗum noon en garat tigui directement e roɓino jayandeji men e oɗo subaka hannde tawi noon jayandeji leydi Sénégal hannde ko ɓuuri ko en hewde arti koye batu CEDEAO mo ganduɗa o waɗi tigui e to banggue visio conférence gam haalde caɗele crise politique mo ganduɗa ina memi leydi Mali ɗum ɗon noon jayande le soleil nden tigui udditta damal e oɗo subaka hannde jayande wiide ko yewtere hooreɓe leyɗele gam haalde e caɗele ɗe ganduɗa ɗe ina tawi toon to leydi Mali ɓe kolliti wonde noon ko goomu CEDEAO kañum tigui oɗo saaha hannde yamiri yo Ibrahima Boubacar Keita ko ɓuuri yawde e yaccade yo artiri tigui e poste muɗum manam tan e gollal muɗum ngal wonno so wonde hoorejo yo leydi kono ɗum ko noon ɓe garti e embargo moɓe kalno woni tan ha joni uddude leydi Mali hadde ɗum kala ko fate banggue gueɗe dendaɗe to banggue CEDEAO ɗum ɗon noon omo ganduɗa ko hoorejo Macky Sall kañum ɓuuri feñde gunɗon batu saabu de kanko goto woni caliɗo ko yewti ko e pellitte walla mbiyene e sanction manam kulde ganduɗa ɗe CEDEAO darnino ɗum gam yidde fawde ɗum e leydi Mali kanko hoorejo Macky Sall noon so wiide makko de no wayno ɗum ɗon tigui fotano wonde saabu e on tuma ko ɓesgu leydi Mali ɓurata lebtade e fannu o jaɓanen jayde lo quotidien ndeno subaka hannde kañum ne ari koye nguɗo batu ganduɗa ngu ko batu CEDEAO gam haalde e caɗele dawrugol toon to leydi Mali nde wi tan de ina wayno ko les coulisses sanani les coulisses noon ina wayno ko nderi woni e nder gunɗon batu woni sommet on ɗon ɗum ɗon noon ko Mouhamadou Youssoufou mo Nigéria Alassane Dramane Ouattara mbo leydi Côte d'Ivoire wondude Alpha Condé mbo leydi Guinée Conakry ɓeɗo tarkala noon kañumen kam ndinde miijo ɓe nde miijo mabɓe wonno koyo konu tafe nawe toon to leydi Mali ittaɓe ɓe ganduɗa ɓe ko waɗɓe kudeta ɓe alay saago beele tan ɓe gartiri Ibrahima Boubacar Keita e jappere nde kontande gonɗon miijo hoorejo Macky Sall kañum de ina wayno wi ko tati mbemata jeegom ɗum ɗon noon wayno tan e wiide makko ko yadani ɗum ɗon saabu ɗum so waɗi ene wayno ko caɗele mawɗe wonanta ɓesgu leydi Mali e nder hen noon miijo rendago ngo ko hooreɓe leyɗele ɓe kala kañumen kam nani kono kadi jaaɓi wonde kay yo Ibrahima Boubacar Keita artiri e dow jappere laamu ngu ko ɓuuri yawde yaccare ɗum woni yidde ɓe ganduɗa ɓe ko CEDEAO noon oɗo saaha hannde ina kay jokki fawde kuule e dow leydi Mali hay sinno tawi de hoorejo Macky Sall kañumne kam yadani e ɗen ɗon kuule ɗe ganduɗa ɗe ina jogori addande leydi Mali caɗele garen e jayde l'observateur kañum ha hannde oɗo subaka hannde ari tigui koye crise toon to leydi Mali ɓe kolliti wonde noon ko corridor humanitaire tanani ɗum noon ene wayno ko jokkodiral yaaha garta hakkude leyɗele goɗɗe ɗe e dow Mali e to banggue CEDEAO ɗum ɗon noon ɓe kolliti wonde tan ko coup d'état mbo hoorejo Macky Sall ɗum ɗon noon so wiide tan caggal nde hooreɓe leyɗele ɓe kala nanodiri kam yo intervention militaire waɗe toon to dow Mali kono kadi e kuule goɗɗe ganduɗa ɗe ina haɗaɓe ha joni jokkodirde CEDEAO kanko Macky Sall noon kanko tigui daari wi tati memata jeegom ɗum saabi noon jayde wi ko coup d'état tigui o waɗi ɓe ganduɗa ɓe ko CEDEAO foof tan noon e wiide hoorejo Macky Sall ene wayno yoga e kuule hani e intervention moƴƴani e ɓesgu leydi Mali tade woni ɓe goni koye wallidde ɓesgu mbo leydi Mali ɗum ɗon noon jarani koɓe mbaɗa ko fate banggue hono intervention hani e kuule goɗɗe goɗɗum ko tawete hen ɓe kolliti wonde de ko gartirgol ko ɓuuri yawde yaccade yo ɓe ganduɗa ko militaire ɗi dokkit Ibrahima Boubacar Keita laamu ngu kono tan de hollitama wonde de goomu CEDEAO fayi koye échec manam ɓe payi tan de koye wasde hebde yidde mabɓe nde cuuɗe hen ko guuɗi ko docteur Abdoul Aziz Mbodj mo ganduɗa ko jangguino woni professeur to banggue haqqe kam e fodde bani adama en kanko de holliti wonde
ina wayno oɗo saha hannde ko heñora toon to leydi Mali wona tan de yuɓɓinde sumgoji to banggue démocratique woni tan sumgoji ɗi ganduɗa ɗi ko jaaduɗe e jamanu won kay goɗɗum ko ganduɗa ko ina jojji toon to leydi Mali gam artirde jaam duumiɗo e nder ndin ɗon leydi ha joni e jayde enquête koye mbayre paaɗen e subaka hannde o jayde kañumne arti koye kuule ɗe ganduɗa ɗe kay goomu CEDEAO o ene wayno ɓami gam huccinde e leydi Mali ɓe koliti wonde noon ko konguɗi ɗi ganduɗa ɗi ina kay lombi hakkude Alassane Dramane Ouattara e mo ganduɗa ko horejo Macky Sall ɓe koliti wonde noon ko mo ganduɗa ko candidat mbo 3e mandat tawi ko hay goto yaɗani hen toon to leydi Côte d'Ivoire kanko Alassane Dramane Ouattara kanko tan de ne wayno suuti konguɗi ɗi ganduɗa ɗi ko ƴagguɗi fewde keɓe ɓe ganduɗa ko militaire uji yuɓinɓe on ɗon coup d'état horejo Macky Sall kañum de ina wayno yiiɗa haale e ko witi ko e sanction ngaji ɓutti e wiide makko noon ene wayno leydi Mali fotani ha joni uddanede foof sababu o noon ko ɓesgu leydi Mali ɓe poti ƴewde on ɗon fannu sowona ɗum tan to fayɗo fewnani gunɗon ɓesgu ɓeɓe ganduɗa noon ko CEDEAO kañumen tan ndendi anni e fandare so wiide wonde de yo jokku yo Ibrahima Boubacar Keita artiri e laamu ngu ko ɓuuri yawde e yaccade woni koɓe nanodiri hanki e on ɗon batu e vision conférence jayde libération naati dingaral nden ɗon jayde de ene wayno e subaka hannde o arti koko yewti ko e haal wonko ɗo hen ko ina tolno hannde e dumun juɗɗo ko yewti ko e ɗeɗo pettoje walla mbiyen oɗo produit mo ganduɗa o kay ko produit kuɓɓowo mbo 3000 manam ujunnaje 350 tonnes mo ganduɗa kay ko nitrate ammonium tawateɗo toon to port nom de Dakar to nokkuni wiye mol 3 ɓe kolti wonde noon ko tolni hannde balɗe 25 on ɗon produit nan ɗon tigui mofta ɗum ɗon noon ko kuruti mawɗi joga sababu noon ene wayno ko on ɗon produit de fettuno toon to port mbo Beyrouth ko nder leydi Liban ha yoɓi pittali kewɗi bonni kadi ko heewi ɓe kolti wonde noon oɗo saha hannde ardiɓe port ɓe ina kala tan wonde ko ɗum simple transit manam tan ko moftal daɓɓal ngal wona duumotogal saabi noon ɓe koliti ɓoyata tigui on ɗon produit itte ɗon ha laaɓa ceer ummo e oɗo port autonome de Dakar Vox Populi e o subaka hannde kamne natiri dingaral ko yetti ko e ñawoje ñawore leydi meɗen Sénégal ɓe koliti wonde de ko mo ganduɗa ko won magistrat ji manam tan ñawoɓe ñawore toon kañumen de ndasa e ɓakke ɗum ɗon noon ko pulaar wiyata ko gowɗo wambede e yiiɗa dasede omo ganduɗa noon ko biteɗo juge Yaya Amadou Dia kañum tan o saha hannde daasi ɓakke omo ganduɗa ko Ousmane Kane eɗen ciftoro noon kanko tigui Ousmane Kane gardiɗo hono horejo cour d'appel mbo Kaolack jaltuɗo e nder goomu UMS Union des magistrats du Sénégal jaltuɗo ko ɓoyani ko kanko noon juge Dia holliti wonde de oɗo mo ganduɗa ko juge Kane kañum de koko waɗa corrompi manam tan ko neɗɗo mo ganduɗa o de ko ñaamowo walla mbiyen jagguɗo halis mbuñari kanko Ousmane Kane noon o jaabima tigui e kanɗon haala so wiide wonde ene wayno o wonata tigui walla o wona hono victime gadano yomo ganduɗa o ko juge Yaya Amadou Dia ko wawi wonde fof kam ko Dia ko tigui wawi haalde ɗi konguɗi garen e goɗɗum e nder nde jayde las quotidien kañumne ari koko yewti ko e mboros coronavirus ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe koliti wonde de oɗo saha hannde Dakar limi ko ɓatti hono ujunnaje 9 ka ko yewti ko e wonduɓe oɗo mboros coronavirus ɓe koliti noon wonde nde wayno Dakar de ko kamo ganduɗa o kay hannde ko guddiɗo hakkillaji no feewi goɗɗum ko tawete e nder ndeɗo jayde las quotidien ene wayno de ko hoorejo Macky Sall yuɓɓini batu ko fate banggue hono koɗorɗe ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar hollide wonde noon ko tolni e temedere ujunere logement ene wayno de ma hokke ɓiɓɓe leydi Sénégal naɓe tawi ko laamu ngu mahi ɗum saabi noon hanki mawɗo leydi ndi holliti wonde yidde muɗum tan ko kala ɓiɗɗo leydi Sénégal kañum de heeɓa ko fate banggue hono hoɗorde no wawi wonde eno wawi sifrade foof e nder Sénégal ha e caggal leydi garaten koye jayde stade nokku ɗo guddirten robine men jayde jeegoɗo subaka hannde jayde ari koye natal omo ganduɗa ko Thomas Müller mbo toon to Bayern Munich ko noonne kadi e Kylian Mbappé mbo Paris Saint-Germain yidde haalde noon e final mo ganduɗa o ko final des rêves hakkude ɓeɓe ganduɗa ɓe ko ɗaminiɓe kono kadi yimɓe ganduɗa ɓe ko yidde mumen tigui yettini ɗumen ɗon ɓe kolti wonde noon ko Bayern kamɓe Paris Saint-Germain ko histoire de choc à tous les étages manam yidde wittande ko histoire mo ganduɗa o ko choc musɗo hakkude hono toga togui mawɗo Neymar e Lewandowski en wayno tan de goto mabɓe kala oɗo saha hannde yiiɗoto ko wonde petto ɓurɗo mantinade e nder windere nde wona ɗum ko noon ɓe kollitti wonde ko Kylian Mbappé ma kay huccodir e wondiɓe muɗum tawi noon ko ɓe o gañji ko ɓe o folduno coupe du monde woni champion du monde France Thomas Tuchel e Flick goto kala suuti hen konguɗi ɓe kollitti wonde noon ko entraîneur uji ɗi ganduɗa ɗi moni kala hannde ina kay nanguiri on ɗon final comme no final muɗum ni kona ɗum koɓe kollitti wonde noon ko duel mawɗo
mawɗo wonande kay football moderne oɗo saha hande goɗɗum ko tawte hen ko final Europa League ma fettu hande sanga 19h hakkude Inter de Milan e FC Séville ɓe kolti wonde noon ko FC Séville de meeɗani wasde final hay goto e oɗo Europa League goɗɗum ko tawete hen ko yetti on ɗon fannu ene wayno ko Sénégal naaɓe toon to Ligue 1 française e oɗo saison 2020-2021 woodi paaɗo arde de o ɓe kolite wonde de moni kala en jogui ɗaminare ko woni Idrissa Gana Gueye ko ɗonne kadi e mo ganduɗa ko hono ña noon eɗen gandi ko attaquant mo leydi Sénégal ko ɗonne kadi Edouard Mendy wondude e Adama Niane ɓeɗo kala ina jogui ambition manam en jogui pandale mawɗe ɗe foti kay yuɓɓinde e on ɗon Ligue 1 mo française ene wayno ko ɗum ɗo uddi hono robina men jayendeji oɗo subaka hande to banggue kelle gadane joni joni en garat e gueɗe rendo walla mbiyen fait divers hande noon ene wayno kalaten ha hande koye nder ko yutti koye caɗele ɗe ganduɗa ɗe ina kepti leydi Mali ko yutti coup d'état bannoɗo ñande 17 lewru ndu ɗo wonno ko talata ɓennuɗo ɗo ɗum ɗon noon en kalino nder janeji ɗi garten ko ɓuuri yaaji ko fate banggue batu hanki yuɓɓinagu to banggue visioconférence gam haalde holno leydi Mali yaltirte caɗele kono kadi CEDEAO e banggue muɗum miiji tan ko holno ɓe mbaɗata ha keɓe mbawa artide oɗo pouvoir e nder juuɗe mo ganduɗa ko Ibrahima Boubacar Keita moɓe mbi ene wayno ko hooreje leydi cuɓaɗo ko wiyete démocratiquement élu manam ko cuɓaɗo e fannu lawɗinaɗo holno on waɗirte coup d'état e deuxiéme muɗum mandat en cours ɗum ɗon noon woni hanki koɓe jubbinno e visioconférence e banggue mbadi karalla kesse moni kala noon suuti ko guuɗi en kaali omo ganduɗa ko Alassane Dramane Ouattara ko noonne kadi omo ganduɗa ko biteɗo Alpha Condé hani e Mouhamadou Youssoufou mo dowlo Niger ɓeɗo kala mbi kañumen yidde munen to banggue munen ko yo intervention woni tan kaɓirɗe yo ƴette tawi ko koninkoɓe manam hono CEDEAO ƴetta nawe toon to Bamako guittoɓe ɓe ganduɗa ɓe ko koninkoɓe ittuɓe IBK ɓe mbatta ɗon mo ganduɗa ko Ibrahima Boubacar Keita e jappere nde eɗen gandi hoto ɗum CEDEAO waɗino ko ɓoyani ko hitande ujunaje ɗiɗi sappo e jeeɗiɗi 2017 ɗo hoddiɓe men ɗo to leydi Gambie e sahande Yaya Jammeh sali ummade e jappere kono tan eɗen mbawi wiide ko ɗum contexte aji ɗiɗi ɗi jiida saabu oɗo ko poolaɗo wi ummotako e jappere nde ɗo aɗan ɗo jaaɓino kanko Yaya Jammeh to wattidiɗo o wi ummaki e on tuma noon CEDEAO jogui doole e kattanɗe wawde yaade juude toon to leydi Gambie ngam ittude Yaya Jammeh e on tuma eɗen gandi contexte o jiidani no mbiɗen ni saabu ɗo henno ko ɓesgu leydi ganduɗa ngu ko dowla Gambie kañum tigui andi wotini Adama Barrow e on tuma noon kadi koninkoɓe eɗen gandi gonga ne laaɓi ceer nde CEDEAO ari toon e koninkoɓe mum ina wayno gueɗɗe kala mbeeɓi saabu hay goto waɗani ko wiyete ko opposé manam salaki e onon intervention to banggue konu ngu kono hande toon to leydi Mali so tawi CEDEAO wi joni joni o ene ƴetta kaɓirɗe ene ƴetta konu ene dawa toon to Bamako eɗen gandi ɓesgu leydi Mali koko yalti omo ganduɗa IBK kono ne kadi konu ngu koko yalti IBK nden noon eɗen gandi kala nokku ko wiyete ko hono check point nan ɗon manam eɗen waɗa ɗon konu mawgu joguiɗe kaɓirɗe guila char de combat ji hay autoji blindé e on tuma noon ɗum wemantaɓe ɓe ganduɗa ko CEDEAO e nder hen omo ganduɗa ko hoorejo Macky Sall hoorejo leydi Sénégal kañum jogui miijo wonde ɗum ɗon wona solution moƴƴo saabu so ɗum laatima ko pitale kewɗe keddoto toon to leydi Mali ko noonne kadi caɗele kewɗe ma mbat ɗum jeeyi sababu noon ene gasa no wiyani wonde fayi koye échec manam yiddeɓe ɓe ganduɗa ɓe ko CEDEAO ha joni yaade toon to leydi Mali ittude ɓe ganduɗa ko puttiste woni waɗɓe onon coup d'état ɓe ɗum noon latta ko wadde ɓe payi koye échec hono échec mo banno guila e discussion woni kaldigal ɗe balɗe ɗeɓe jahna toon gam yidde ene wayno kaldigal wooda hakkude opposant ji e pouvoir leydi Mali eɗen gandi ɗum ɗon ɓesgu leydi Mali heeɗakiɓe société civile heeɗakiɓe ko noonne kadi e pelle ɗe ganduɗa ɗe koɗe gona laamuyankoye keɗakiɓe on échec tan yoni goɗɗo kadi so échec goɗɗo yenti hen ne wayno ko wiyete crédibilité ɓe ganduɗa ɓe ko CEDEAO watte ko wiyete ko hono remise en cause manam ma yimɓeɓe miijo beele nguɗo goomu ina gonɗi e ñalawma hande o beele ngu goomu ene wawi wadde décidé hande o yimɓeɓe mbawa fawade hen saabu en jii hono leyɗele kewɗe aɓe gadda hen jende mabɓe kamɓe CEDEAO kono leyɗele ɗe ɗoftotako e on ɗon fannu wadde eɗen gandi hen banggue hono goomu ngu ango wawi tajji kuule laato kono hen banggue ko ɓuuri ko hewde en tout cas ko jiiɗen koɗo e Afrique aɓe mbawi tajji kuule kadi wasa latade saabu eɗen gandi leydi foof ene jogui no maari to banggue constitution muɗum ene jogui to maari to banggue ha joni gonka muɗum wadde eɗen mbawi wiide CEDEAO ene gasa so tawi renaki ɗo faya ɗo jogori fayede koye goomu ɓuurgu ɗurnede nder aduna o saabu eɗen gandi hay goto jaɓata
ha joni no ɓe mijorto ni sabu wiide wonde ko kamɓe goni ɗo kono kadi ko kamɓe pollete ko kamɓe ha joni kadi gadata konngudi mabɓe fanno wadde eɗen mbawi wiide no wiya hankini tan ko ɗum club mo ganduɗa walla mbiyen ko ɗum were ngo ganduɗa ngo hono hooreɓe leyɗele ɓe ina joddo ne kalda ina ƴetta peeje kono kadi goto foof ina wayno ina adda hen yiyande muɗum wadde so tawi ɓen ɗon ha hande ko kañumen kadi pollete so tawi haala troisiéme mandat haalama ko kamɓe kalata kono ɓe meeɗa wadde condamné manam wiide ɓe ñiŋi walla ɓe jarani hen kono kadi so tawi woni wonde ɓesgu itti responsabilité muɗum ko ɗum ɗon woni hande ko ganduɗa ɓesgu leydi afrique fini faami wiide wonde kamɓe hooreɓe leyɗele ɓe ɓe mbawata ha joni wadde koɓe mbaɗata ko te ɓe mbatta ɗum sanctionné manam ɓe mbatta ɗum ha joni condamné wiide ɓe jadani hen ñalawma hande o so ɓesgu ƴetti responsabilité muɗum ɓe mbi kamɓene eɓe jooɗo ga e visioconférence walla ɓe mbaɗa koyɗe mabɓe e yaaha garta gam wiide wonde yo ɓeɗon guittu pouvoir o mbaɗa ɗum e juuɗe ɓe ganduɗa ɓe ko gonnoɗo ɗon o wadde ɗum noon woni ko ɓesgu woni ko jaɓani hande ko ɗum ɗon wonno hande ko gadduɗen e oɗo subaka hande to banggue roɓiɗo jayneji kono kadi e gueɗe rendo toon to leydi Mali ene gasa ma en garto hen no mbiɗen e kala ñalawma inchallahu rabbi gam haalde ko ɓuuri hen yaaji e ko fayarde saabu eɗen gandi kala ñande gueɗɗe ina mbaɗa ha joni ene ɓoosa no hannirta ni en jetti dendagal yeeɓiyankoɓe men wonɓe e nder leydi Sénégal hay caggal leydi kono kadi en jarni bandiraɓe ganduɗa ɓe ina gacci hajuji hammuji ene ketto hen e kala subaka en calminiɓe kamɓe kala e mbadi kuuɓal ene heedno to banggue caméra o e subaka hande o hono Ndeye Fatou Mansali ko noonne kadi o woɗɗani Amadou Touré e yesso haalirde nde ko hono no kala subaka ko musidɗo moon Amadou Moussa Anne ha altini so Allahu lamɗo jaaɓi on jarama